assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe diine e gande kese en calminama e kuuɓal. Eyyi tigi yewtere meɗen hannde ndeysan yahata ko faati ke fulɓe aynaɓe e yimɓe wonɓe laddeji remoɓe awoɓe aynaɓe e holi mbaylandi poɗɗen wadde holno poɗɗen wadde ha mbawi heɓanade caɗele aduna hannde ngo noon joni ɓoyata puɗɗoɗen eyyi mbiɗen ndeysan bandiraɓe diine e gande kese hande yewtere men yahatake yimɓe meɗen fulɓe aynaɓe wonɓe ladde e fulɓe takoɓe fulɓe awoɓe fulɓe remoɓe fulɓe mahoɓe fulɓe ɗatoɓe fulɓe sañoɓe fulɓe takoɓe e fulɓe mahoɓe e woni fulɓe gandanɗa hoorema sañoɓe dendagal kinɗe meɗen hono jomiraɗo wirene deftere mum teddunde ni e hey mon yimɓe mi taggi moɗon diwiri gurel mi waɗi mon liƴƴi e kinɗe ka ha mbawon andodirde ɓuuren moƴƴu tan ko ɓurɗo hulde Allah o yo ndeysan oɗo aya gayni foof ni woni ko gonɗen e dow mum ko e jokken golle men e dow niidi e potal e nundal eyyi tigui rigui bandiraɓe on calminama noon fo e kuuɓal mbiɗen hannde yewtere men yahata ko gandanɗa hoore makko ko faate e fulɓe aynaɓe mbiɗen woni fulɓe remoɓe en deftima e kinɗe men ɗe foof e bandiraɓe oɗo audio ko sensibilisation faade dendagal e yimɓe ɓe mon ɓe laddeji e tigui rigui en jii aduna ngo hannde wayrima no feewi walla hay somi wona guila hannde leeyi ɗum tinde e woni ko woodi ko jangde e pinal e nadde ngoɗo aduna e liggo e muɗum e jogo hen konngol eyyi woni jogo hen konngol ko jogo hen gandanɗa hoorema e kaɓante ɗum dukanowo ɗum tinanowo ɗum eyyi sen goni e ladde he tan en janggani eɗen ndewe jawdi ndi wonti ko kañumen enen carwata jawdi ndi sarwata hen e goram ɗum ɗo caɗele mawɗe sanne no feewi e jawdi nafata e muɗum ko tawa ndiɗo jawdi ko kayri nafata ma kono tagi an nafatani tan andu an neɗɗo o boorama e neɗɗo noon aɗa wawi e kutorde aduna ɗe fof woni golle men golleten aduna ɗe fof ina wawa wonde e kala ko bawɗa gollirde gonta gandanɗa hoorema jiyaɗo muɗum gonta neɗɗo gollanowo ɗum e nafowo ɗum sa rewi e hunde tawi koko lorata hen ko ɓuuri hewde ko dañata hen ko firti ko a perdi saabu sa lori lormo dañata hen o e firti ko a perdi hakkude maɗa e joomma yo e tigui e fulɓe aynaɓe en jii gandanɗa hoorema dendagal ɗeɗo golleteɗe ɗeɗo leyɗele ɗiɗo duuɓi e ɓennuɗo foof guila ɗiɗo yoroji puɗɗi nde yoroɗi puɗɗi nde e ɓuuri hebde caɗele ɗe woni fulɓe aynaɓe ene ɓuuri hebde caɗele gandanɗa hoorema ko faati ɗiɗo yoroji wan noon holko ganduɗen en kebdananoki ɗum en janggani en ngala mecce en ngala kaɓirɗe bawɗen wallude en mbawa hay asde leydi ndi e keɓen ndiyameje ɗeɗo mbawen ɗum wurnirde jawdi meɗen goram walla taw en ngala hay peeje ɗum ɗon saabu goto men jogoɗo wuuro jogoto ɗo fodde wonde ujunnaje 10 nagge wuuro woto ndeysan ƴewtaɓe ngala hay woynu moƴƴuru woynu so boni ko ma wuuro fo rende fewn ɗum walla ɓe mbawa asde forage ma taw neɗɗo goto ne wawno ittude hen kolce seeɗa asa forage o wuuro ngo fo naftoro hen walla ɓe mbaɗa forage uji kono hay ɗumen donke wadde ay ɗum ɗo ko manqude peeje wiyete woni jawdi ndi hankkadine kañ an gollanto ɗum wona kami gollantuma e ɗum noon en jii hannde e caggal nde ɗiɗo yoruji mbaɗi yimɓe hewɓe natte guure e yimɓe mbatti janngude e keɓa hakkeji moƴƴi woni ko mbawɗa wonde fof liƴƴi to jeeɗa fof kala leñol bawgol wonde hay goto heedaka e hakke mum ɗeɗo leyɗele meɗen e gurɗen hay goto heedaka en hakke muɗum tuggan ma tan ko Sénégal e Gambie ha yettanima Cameroun limten ɗeɗo leyɗele tan e ni woni ha Tchad e kala ko gonɗa tawi ka pullo aɗa wawi wonde président de la république a haɗi heedetake hen aɗa wawi wonde kala dendagal neɗɗo foti wonde fof waɗat noon ɗum ko jangde a ittoytake dowri gadduɗa e mbiyeɗa wonde ara wonan ɗo DG walla gona ɗo président de la république e wawata wonde donc firti ko bandiraɓe janggen e jiiɗiɗo duuɓi foof e caɗele dañƴen ɗe holi ɗeɗo caɗele ko yimɓe hewɓe nana kucci e meɗen ina ciiñi hoggoji muɗum faade meɗen haymbo wonano gaño meɗen ma wontu gaño ma sababude won woɓɓe ɓe yiiɗi ɓen ɗon ko añɓe maɗa beelana ɓen beele ɗum kañum ne nanda e gaño maɗa taw wona hay gaño ma wonno beele tan on société ɓen ɗon yimɓe ɓe wondi ɓe beele kamen mbiya ha kankone hen kamen wondi saabu mo añi ɓeɗo neɗɗo noon añetake yiɗetake e hono no wambaɓe kewi wiide ni koye golle muɗum tan
walla neɗɗo yennetaake e mantetaake kay golle muɗum tan yo e sen jii eɗen mbiya e goram neɗɗo daro wiya wonde kaari deyiɗa fulɓe walla kaari ko gaño wallahi kay maɗa woni neɗɗo kala nde añaake e muɗum ɓuri heewde ko neɗɗo sa liggima a dañi jawdi ha heewi a jangi a joguima pinal a joguima nunɗal a joguima diine maɗa ni woni aɗa respecti taaridi aɗa teddini hoddiɓe maɗa foof e kala ko yaadi hen hay goto yawata komo hay goto yanatama goto fof itta ko goto fof weletema yiiɗa arde jeeye maɗa ɗum noon moƴƴinen jikkuji meɗen e teddinen hoddiɓe meɗen teddodiren e koye meɗen kadi teddinen hoddiɓe meɗen neɗɗo sa teddinani hoorema ma jiiɗa hoorema teddina hoorema teddina gandanɗa hoorema teddodira e bande en e nde woɓɓe mbawa teddindema saabu neɗɗo so tawi a teddinani hoorema teddinani e hoddiɓe ma teddinani yimɓe ɓe gurɗaɓe e yimɓe woɓɓe ɓe e liƴƴi goɗɗi so gari mbawata teddindema walla hayso ko gonde maɗa ne kolata komo saabu mbiyata ko wonde oɗo mbo teddinani hoorema teddinani bandumen o jeeyiɗo bandumen o ballomen habde e bandumen firti ko oɗo janfiɗo bandum ronkata janfadema so yimɓe ndendi gandanɗa hoorema rendi neɗɗo on janfima mawne walla miña walla yumma walla bamma wallahi on mo janforiɗa ɗum wonta teddindema sabu andi ko janforiɗa jinnaɓe ma ko janforiɗa famille ma ko leñol ma ko a yiyana on ɗon andi wonde so tawi goɗɗum arini aɗa foti ɗum janfade ne andi hésita ka janfoto ɗum saabu on wonta hooladema son paari janfade a on gaynete warete setatema ha laaɓa saabu andi wonde a nafata yo donc firti ko bandiraɓe teddodiren e koye meɗen teddodiren e bandiraɓe meɗen teddodiren e hoddiɓe meɗen e toppitoɗen taaridi meɗen woni dendagal ko woni seraji muɗum fof teddinen ɗum ɗon eyyi woni janggen ƴeewe hande ɗeɗo caɗele dañƴen oɗo sahel hoko waɗi ɗum mbiɗen premiére cause o ko yoroji ɗi en keblaki e rewi hen ko en keblaki kadi calɗen ha joni heblade woni calɗen heblanade ɗum ɗon ko ƴeewen ndiɗo jawdi no ndi wayi hewde ni ustinde ƴeewen leyɗele ɗe jeyɗen ƴeewen leyɗele e mbaɗen ɗum titre foncier dañanen ɗumen kayitaji joɗɗen leyɗele meɗen gaare mahen gaare guure ɗe ndenden gaare kawriten jiiya fodde wonde guure sappo ina tolnodiri taw wuuro fof no waɗi fodde wonde e 3 neɗɗo walla 4 neɗɗo ha 5 neɗɗo no guure mbaadi taw goram gotel fof banggue muɗum on ngala préfet on ngala police on ngala gendarmerie on ngala maire on ngala haydara eyyi ɗo e ɗo guure joni so ɗe kawrti kamɓe fof ɓe maahi ɓe ndendi ɓe ndeeƴi maɓe dañi fof ɓe kuule ɓe kerse ɓe korme ɓe kaala ɗemgal maɓɓe garɗo fof haala ɗemgal maɓɓe ko ɓuuri bonde hen fof eɗen jiiya ngal ɗo ɗemgal no sidodiri e hannde leƴƴi fof nana pecca ɗum hannde waɗi hannde oɗo sahel hay nokkuji nan hen aɗa hersa aɗa walla fof haalde hay fulfulde wanno ko campagne baɗanoɗo gila ko ɓooy gila e lamɓe leyɗele ɓooyɓe gila en cuwa nadde en ɓe mbaɗi feere ha ɓe mbaɗi stigmatisé ɓe kulɓini yimɓe e ɗemgal ngal jiiya neɗɗo e taw koye nder leydi Bamako taw wima wonde koreji ko fulɓe taw kañum ko pullo 100% wima Bamako foof Sénégal ko noon e leyɗele goɗɗe ɗe ko noon woni ko wayani noon tan ko Mauritanie e Cameroun mi anda Burkina tawni wayi noon e Niger mi sikki wayani noon neɗɗo hersirde ko woni ko yo donc bandiraɓe e mbatten hakkillaji ganden wonde neɗɗo yawetake kala neɗɗo yawake e muɗum woni keblonɗen jangde jalten ɗiɗo laddeji janggen jangdeji gandanɗa hoore maɗe balloji en e nadde aduna balloji en no joɗorɗen balloji en e kutorɗe e kaɓirɗe neɗɗo a wiya ko ta janngu ɗemgal diine maɗa aɗa wawi janngude diine maɗa kono ƴeewe hannde son jii oɗo sahel hannde kala bandiyagal gargal enen ɓuuri hen heewde ko noon de Pulaar wi wonde nene ko sukuña ko jiiɗo ɗum e baba kaldat ɗum de ƴeewe hannde oɗo sahel hol wonɓe jihadiste en ɓe holi wonɓe taƴoɓe on meeɗi yiide ɓi e soninke walla ɓi e cafato no daari ladde no taƴa walla gandanɗa hoore ma ɓi jolfo no wakkifitel muɗum no taƴa jiita ɗum tan koye pullo ko waɗi noon koye ladde heɓe goni ladde nde ɓe gandi janggen en jiiɓi soninke no fijira jawdi on meeɗi ɗum yiiɗi ɓi soninke tan no fijira jawdi no bonna jawdi walla ɓi cafato no fijira jawdi no bonna jawdi en jiyata ɓen ɓeɗo goni hoddiɓe meɗen e ɓeɗo goni ɓe gurduɗen bandiraɓe meɗen e ni woni en jiyata donc ɗum yiyete tan koye pullo holko waɗi noon ɗum ko guila e needi so neɗɗo jangguinaka andinaka wonde ko ɗum ɗo woni nafoore jawdi wawata andude nafoore muɗum ko ari fof abboto hen ƴeewe hannde no jihadisme naati oɗo sahel waɗi adi waɗet en rôlé adi fof waɗet en rôlé hen ko janggannoɓe qur'ana joɗinoɓe ɓurani jangga qur'ana jiya sagara gorko no joɗi duuɓi cagan tati no jangga e no ronki jofnude ne tafsira toon tafsira ga wima ko ɗega defte janggata tawa hay resde wawa ko ma resne waɗane fof ala fof ko jogui haydara ala ngaalu ala haydara e ni woni oɗon nde jihadiste o arde kamɓe fof mbaɗa rôlé ɓe nanna hoko rewi hen ko nde milice aji mbaɗa créé probléme uji mbaɗi e fulɓe aynaɓe mbatti riwede nokkuji mumen mbatti warede kañumen jeehi natoy hen ayi
ɗum ɗo joni sinno eɗen jannguno en jogino gure meɗen hay goto wamen haydara eɗen jooɗi eɗen jogui konngol meɗen eɗen mbawi waɗode plainte so neɗɗo waɗima hunde mbaɗoya plainte gon wuuro walla ɓen yimɓe on organisation kono ay sa waɗama ko metti tan a dogat paya nder ladde annene mbiya aɗa yantoya e ɓeeɗo wontana ganga ni alay saago tan wodata jeeɗa sa jeeyaka ɗon tan jawa mayde joni joni goniya tan jihadiste gona pullo gona jihadiste ɓooya wurde seeɗa walla so ɗon kinum tawi ka doso kaɗɗo jaaha goniya doso gonda e doso so noon tan jawa mayde ayi ɗeɗo caɗele fof manquede jangde woni enen haɗɓe ɓe fof ken bandiraɓe enen koddi gila ko ɓooyi koɓe hoddiɓe Seeko Amadou Guila e abadan kamɓe fof gonduno ɗon nde Cheikh Oumar nde kadi e heeƴe maɓɓe kadi e hoɗi ɗon kadi hodde maɓɓe kadi kamɓe fof ɓe moƴƴodiri kono ay hannde ɗum ɗon fof boni e ɗeɗele goɗɗe ɗene hakkude men hoddiɓe woni Burkina en ƴeewno ɓe mbano fulɓe mbano doori dendagal wiyeteno Djibbo en wuuro Hamidou Hamad Kulle Moussa e kay fulɓe joftinaka inde fulɓe ko nokkuji muɗumen kono ƴeewa hannde fulɓe wawonde hay seraji laddeji kamɓe fof ɓe dogi ɓe natte teeru gure mawɗe ɗe ko waɗi noon waɗi noon ndeysan ko en keblanaki ɗum en janggani en jaɓano heblade gila ko ɓooyi sen keblinoma gila ko ɓooyi jangginen école aji publique jangginen école aji laamu jangginen école aji laamu jaltene ndeɗo ladde e saɗa jogui sukaɓe maɗa fecci ɗumen goto fof ɗum jangginde jangde jiɗɗa kono jangginen école aji publique kala mba jangginani école publique yo andu koko borate ɗo e yeeso haydara wawata hebde ngoɗo aduna ko fof watte informatisé donc ɗum ɗon yaawi investissement muɗum no heewi caɗele ne muusi kono noon e retour ono moƴƴi sa nangi ɓe hannde a nanni ɗum école ɗo e duuɓi sappo e jeegom fuɗɗoto yiide nafoore makko o wattat fewjandema o watta fewjude ko moƴƴi o wattat halludema ko poɗɗa wadde e ɗon o heɓata duuɓi nogas en o yaha université en tawata hankatina fuɗɗima yiide nafoore makko saabu ɗeɗo peeje ɗe o fewjantuma ɗeɗo peeje a fuɗɗima déjà wonde retour de investissement woni investissement mbanɗa makko nana fuɗɗo artude so o yeehi o yalti université o janggi gandanɗa hoore ma dendagal métier o naati aduna e woni leydi makko o liggima o jooɗoto o yoɓe salaire makko e guura gurdam moƴƴam wattaɗa ummade dowri gara ɗon keɓa ɗon jooɗɗa omo safruma aɗa ñaama ko weeli a yiiɗa hodde hankantini so yeehi ha ɓooyi kanko ɓiɓɓe makko jibine ɗon gandanɗa hoore ma ne jaaha gure muɗumen e kala weekend walla naw kala e ndungu jaaha ndemuya gawuya gaynoya piiƴe toon kadi garta so yeehi ha liggey yonti kadi continue liggey aɗa woni pullaɗo haala ɗemgal maɗa ko ɓuuri ɗum ɗon welde kono wonde ladde tan abadan jiyani eɗen jogui ujunnaji jawdi wuuro no jogui fof ko rendi ko ha subaka goto bonɓe gara cogga fof ha laaɓa goppuma basɗo ala fof feere joguiɗa a janggani ala ngalungu moftuɗa ala comptant banque ala galle gure mawɗe to holko gonta ko miskine ɓurɗo fof bonde miskineɓe eyyi miskine kadi mo gandanɗa hoore ma e dañnoɗo no waasi haydara natti jogade alana gandal ala feere joomum ha guettan walla so ronki ɗum waɗoya ko boni ɓuuri fof bonde ma woni wartima walla so ronki ɗum yaha natoya gueɗe bonde wiyana récupéré ko wonta dañtude ɗum noon kebloɗen jawdi men ndi ustendi peccendi cooden gure he jangginen sukaɓeɓe cooden e galleji e jangginen sukaɓeɓe jalten ndeɗo ladde ko haaju men ala hoto naten hen teddodiren hoddiɓe meɗen e kalen kowoni haajuji men jehen kowoni haajuji meɗen gaynaka bonani won leyɗele ɓamti e gaynaka ko wona hono ka ɗo gaynaka gayneten ka eyyi nangude ganduɗa hoore ma sa en tan foppo hen ha juuta sukundu e yaaha fiya laafaji muɗum e to jiiɗa ɗum foye ladde ne yimiya e ko yifo tan nangto hen garɗo fof naworma e garɗo fof naworma kala garɗo naworma so jihadiste ari naworma so taƴoɓe gari naworma ɗum noon bandiraɓe fulɓe mbattin hakkillaji no fewi tinnuɗen no moƴƴi ganden feere mbaɗen feere ganden so tawi en janggani natɗen e yimɓe he e moƴƴodirɗen e hoddiɓe meɗen e teddinɗen koye meɗen ndenden ɓesguji meɗen e sukaɓe meɗen mbasen elodirde koye meɗen ala fof ko mbaɗɗen ɗo e ɓoyde e ken majjoɓe ayi e jamreɓe taniraɓe meɗen ɓeɗo ɓennuɓe e ngal ɗo ɗemgal fulfulde ngal yiƴi ke ɗemɗe ɓurɗe mawde nder aduna he guila dawa dawi ina anda wonde eɗen jiiɗi aada meɗen eɗen jiiɗi pinal meɗen kaala ɗemgal meɗen ƴemɗe pular yijjuno fof ma yi ha laaɓa hedde fulfulde jibini ɗemɗe ma won hedde sappoji pawɗi ɗemɗe jaltuɗe e muɗum kono fulfulde nde ɗo oɗo pular mo kalde no meeɗani mayide kono oɗo saaha ko jiiɗen ko eɗen jiiya wonde caɗele mawɗe ina gaare leñol ngol par ce que yimɓeɓe natti wonde jamareɓe e on noon e kaɓirɗe keewi en jaɓani ɗumen heblanade e ni woni en ngala hen e en batti suuɗade en batti hulde e taniraɓe wonani mbano kañumen donc bandiraɓe janggen ɗemgal meɗen e pinen jangginen ɓesguji meɗen e ƴeewen weten jalta ɗiɗo laddeji ko laddeji gonen caɗele haysa yaltani ladde aɗa wawi wonde ladde taw sukaɓe ma no jangginen sukaɓeɓe kala poɗɗiɗo jangginde sukaɓe muɗum hande ɗo e duuɓi sappo e joyyi fuɗɗoto yiide nafoore nde ɓe mbattat fewjande ɗum ha gantini fewjalle moƴƴe ɓe fewjanta ɗum wonde yoya wonoya dow walla yoya gandanɗa hoorema yeeye galle mum soduya nayyi walla goɗɗum walla baali ko nandi hen ala non janggen sukaɓe ɓe jangginen métier hay daɗani hay ɓe janggano école puɗɗiɓe mawnude ɓe yo naate métier jangga métier Allah ne weeɓi ha may sa janggini ɗo duuɓi tati duuɓi joyyi a wawat
tawa wawi jooɗa duuɓi joyi ɗi a liggaki kono hayso ka mawɗo sa janggi meccal tan a wawata kala to garɗa e aduna ha liggoto kala to jaaɗa ka liggotoɗo meccal meeɗa jomum meeɗa chomde neɗɗo meeɗa wiide oɗo ko imi jogui ɗo meccal omo jooɗi o liggaki ɗum yiyete tan koye guure village uji he kono kala meccal ngal wawi wonde ngal joguiɗa e a gollirat ɗum ɗon ngal wawi wonde fa gollirat ɗum ɗon ɗum noon bandiraɓe tinɗen batten hakkillaji oɗo o jour ko waaju faade bandiraɓe meɗen hande en jii eɗen koyna e oɗo sahel e parti hen parti goto ko enen goni responsable en jaɓani jogade en jaɓani nadde aduna en jaɓani janggude en jaɓani ustude ndiɗo jawdi gonɗen tan kay ladde eɗen mbiyata ko aynaɓe tan ɗum no weeli en ɗum ɗon ala ko nafat tawi ko kosam hande ɓurɗoma hewde jeeyde fof ma famɗude kosam ɓurma famɗude hay ko naftorto kosam saabu kosam hande nana e poudre sakuji nana e butelaji ne yeeye partout e ni woni so tawi ka ñamowo kosam aɗa wawi sodde kosam ñama ko ɓuuri ganduɗa oɗo gonɗo e jawdi muɗum yeeɗo kosameji hande ɗe ganduɗa hoorema caɗele men goni hen ñalten pingude jawdi meɗen pinguji ɗi ganduɗa heɗe ummi pinguji guila to wonno français a wonti chinois ji wonti foof hay afrique naɓe batti fewnude ko ñamaten ko fof natti wonde kosameji normal fof wonti bone hay kosameji poudreji ɗeɗo walla kosameji goɗɗe jaare codteɗe ɓuuri kosam men ɗam hande sellude yo ɗe kam kosam leɗɗe tan ɓolam ko leɗɗe tan wona ala hedara wona hen kosam ko guu o tan waɗa hen ko saveur so woni sa yari tan nanduma e kosam kono ɗum koko fewna koko waɗa hen ɗum ko gandal science fewni ɗum ɗon ha nanda e guu kosam hay sinno ko ɗum ɗo beñe gonɗa ɗo ƴakkude ne woodi guu sa jola mbadda hen guu tew aɗa wawi wonde wayno tew ni sa ñami tan ko tew arata e maɗa donc kosameji ɗeɗo jarten ko ɗum ɗon ko leɗɗe men goni hen donc firti ko kosameji men ɗe hande hay sellude ɗe cellani saabu neɗɗo hayni ama hay yarde ɗe gandanɗa hoorema tawa ɗe gulnaka walla ko nandi hen ɗum noon bandiraɓe e caloɗen neɗɗo so wima wonde aduna haydara wonani ko bolle puyɗe e firti ko an sa jaaɓi ɗum ɗon wonde ka tiɗɗinɗo reyduma tan kala garɗo aɗa wawi yaadude e muɗum aduna wona bolle puyɗe ko ɗo neɗɗo dañata fof ko ɗo neɗɗo wasata fof ko ɗo dañata aljanna ma ɗo dañata jeygue maɗa sabu sa wuuri ɗo a wuuri gurdam moƴƴam a nehima a janggi e diine maɗa a moƴƴi e ngoɗo aduna waɗi poɗɗa wadde ko sa mayi naata aljanna sa wuuri e ngoɗo aduna a janggani a anda haydara kala garɗo bonande fo aɗa naati hen aɗa jeeya hen e guura gurdam bondam a fewani gurdam kadi sa mayi kadi naata jeygue donc firti ko ngoɗo aduna wona bolle puyɗe fof ko ɗo dañete yo donc firti ko bandiraɓe e kala ko mbawɗen wadde gaɗa en mbaɗen feere jangguinen ɓesguji ɗi eɗen mbawi wadde rectifié oɗo tir so en mbaɗimo rectifié tan ƴeewe hande gandanɗa hoorema ɗeɗo leyɗele kala janggunoɗo hen pullo woodi ko dañi woodi ko heeɓi wonɓe gandanɗa wonɓe laamɓe taw babiraɓe mumen ko dow gonno ɗanni tan jeehi ngal nayi sukaɓe men janggo e école aji ɓeɗo ko DG ji ɓeɗo no gardi aduna ɓeɗo ko rewannoɓe ko tafannoɓe ko awoɓe ko aynaɓe gonno gandanɗa hoorema sehannoɓe ɗatannoɓe e ɓeɗo foof nana laami hande hoko waɗi noon ko gandanɗa hoorema ko e ala heedi e leyɗele meɗen ɗe ko jiɗɗa fof gona e ala heedi ala hen ko enen cikkata waɗi heedi kono heedi ala hen eɗen jogui lamɓe eɗen jogui gandanɗa hoorema DG eɗen jogui ministre uji eɗen jogui foof e nder aduna eɗen jogui leyɗele eɗen jogui nokkuji eɗen jogui ngaluji hande Afrique l'Ouest o sa rendini gandanɗa hoorema ngaluji muɗumen ɗi leƴƴi gonɗi hen ɗi foof fulɓe hay goto heɓata ɗumen hay holɓunde sa darima keɓata puul a heɓata ɗum hay holɓunde fulɓe jogui ngaluji leyɗele ɗe foof kono enen ɓuuri famdude ko naftoriɗe enen ɓuuri famdude ko naftoriɗe ma dasaɗo yeehi majji nato e leydi goɗɗi walla so ronki ɗum e jooɗiɗo no deeƴi ne yiiya ko foti wallude wallata walla haalata yo ɗum noon bandiraɓe mbatten hakkillaji mbiɗen à partir de hankkantini kala neɗɗo yo naw ɓiɓɓe yo janggoy yoɓan ɗumen naw ɗumen janggoynoya ɗumen école aji publique école aji laamu yimɓe naate armée liggo yo naate sapeur pompier yo naate kala dendagal policier ji yo gonoy gendarme yo gonoy foof so tawi no hande enen ɓurɗen hewde e nder banggue hirnage Afrique ni hay goto ɓuura men hewde so tawi no hande enen gonno e laamu ko goyten ko en goytan sabi mbattaki ɗum ɗon en mbaɗetake mbaɗeɗen ko e so tawi a fewjanama kala ka fewjanoɗa ka tawaka fewjira tan ko yo bone maɗa neɗɗo wawa fewjandemo hunde tawa ɗa woodi a tawaka ko fewjete ko wiya ari ko fewjandemo yo moƴƴe maɗa e ari tan ko funtudemo yo ɗum noon bandiraɓe calɗen funtede hay goto yiɗetake hay goto añatake kala neɗɗo yiɗake e muɗum kala neɗɗo añake e muɗum woni neɗɗo o fewjanta hoore mum kala dendagal e aljanna muɗum e jeeygue mum fof kañum fewjanta hoore muɗum e ayi ɗum nana nder Qur'an kala ko heeɓi neɗɗo kañum woni responsable hoore muɗum ɗum noon koko wawi wonde fof e hakkude maɗa yimɓe e eɗen gandi eɗen beeli hakkillaji eɗen jaawi famde eɗen dimɗi to banggue gandanɗa hoorema neɗɗiyankagal e kala jeeyaɗo e guure meɗen dowri ɗe en gandi heewi wonde ko neɗɗo nunɗuɗo neɗɗo gandanɗa hoorema e mbo hewani tooke mbo hewani probléme kala ko halsina ene heewi so moƴƴa ɗum noon so jomum janggi tan heewi wonde neɗɗo joni e daña poste moƴƴo liggo liggey moƴƴo
yo donc surtout ko bandiraɓe liggoɗen janginen yimɓe usten ndiɗo jawdi ndentaɗen gandanɗa wonde laddeji ndentaɗen ɓeɗo wiyoɓe men duniya ala ko woni taw kamen kebbina posuji muɗumen ina mbiya men aduna ala ko woni taw kay enen kutorto goppen ɗiɗo haareji ɗi kaɓeɗen en mbiya ko haara diineji kaɓeɗen wona haara diine hande wona haara diine janggo diine l'islam o ko sarɗiji maɗa ɗiɗo ɗi pawaɗi e maɗa farilla ma o ko ɗin tan mbaɗata cella gasi ko heddi ko fof ko fenade fof ko naafiguere fof ko yidde laamade fof ko haareji gandanɗa hoorema yimɓe ɓurɓe ƴoƴde ina jogui kutorgal muɗumen mbaɗa prolongement kañumen ɗemɗe muɗumen e gonka muɗumen ɓe nana arabe ɓe nana Irak ɓeɗo nana ganduɗa hoorema Qatar ne jooɗi ɓeɗo ko Dubai en goni Émirats arabes ɓeɗo ko Arabie Saoudite ɓeɗo ko Misra en leyɗele goɗɗe ko haareji men tan kaɓeɗen gay wona haare diine l'islam kaɓeteɗen wona haare ndenten ɗo jaltane ɗum ɗo jaltane ɗiɗo laddeji jangguinen sukaɓe meɗen kamɓe ɓeɗo fof wonɓe laddeji ɓe kaɓene haare diineji l'islam gandanɗo hoorema ɓe ndiwi juulɓe fof e l'islam kala dendagal ɗiɗo haareji ɗi ɓe mbaɗata e oɗo sahel yimɓe mum fof nana gonti refugé ji nana dasene nawe Canada en Europe en gontuya hefereɓe fof nana jalta diine l'islam à cause de mabɓe waɗi laafa e hoorde e ko ittude nangue walla alsilamagal kono so watti ɓuccade ngani weli ko ittude an kaɓiranta e jihadi ko nana yimɓe e diine te tawɗa yimɓe goni e diine he kono noon kadi ni woni ɓeɗo yimɓe ɓe kaɓata kadi a yaltini ɗumen diine wonti kadi hay ɓe kaɓata doɓɓe ɓe kadi ɓe keɓani wareɓe ɓe ɓen jaltuyen donc bandiraɓe gande e ndentoɗen e ɗiɗo haareji puyɗi ndentoɗen ɗiɗo boneji ndentoɗen hoynude leñol meɗen ndentoɗen gandanɗa hono mbatten ko hande ne hersini pullo yiye nangue ina fiye wiye ko pullo wujji bitik walla wujji dammugol walla wujji ɗum ɗo fof ko gacci en jiin ɗiɗo duuɓi jawtuɗo yimɓe wanno keblanaki internet o yimɓe heewɓe dañi hen gacce sanne no feewi saaha fof ñalata ko nanguede ɓiɓɓe yimɓe anda yimɓe waɗɓe fayida kono ay joni no fuɗɗo ustade seeɗa seeɗa ɓe gandi joni ko nemɗa fof tan caméra no darma e aduna to mbawɗa wonde fof ɗum noon kala neɗɗo yo andu ko représentant leñol muɗum kala neɗɗo kala ko mbaɗɗa e bonande wiyete ko pullo so tawi ɗum ɓenni wiye ko leydi kaari no jeeya ay a dandani fulɓe a dandani Mauritanie a dandani Sénégal dandani leydi gondi ay so ɗum ɓenni wiye wonde kanko de koye leñol kaari no jeeya ay a bonni leñinde leñol maɗa wiye kanko de o jeeya ko diwan tel ay bonni inde diwan ma ay wiye wonde ko wuuro tel ene jeeya a bonni inde wuuro maɗa wiye kanko hay ko koreji kaari en ay inde yimɓe woɓɓe gadde yimɓe mon andaɓe woni yimɓe mon mawɓe tinaɓe e wiye ko koreji kaari en yaha ɓooya wiye ko ɓi kaari ay donc a hoyni leñol fof a hoyni ngal nanda hoorema dendagal e ko umme maɗa ɗo neɗɗo foof ko représentant hoore mum kala ko mbaɗɗa e bonande aduna he ya andu wonde aɗum identifié dow leñol maɗa aɗa identifié dow leydi maɗa ha mbaɗa identifié nguru ɓaleejo saabu so tawi yiyama e télé walla goɗɗum suuɓa koɓe jii oɗo ko ɓaleejo wiyete ka ɓaleejo ay a dandani hay ɓaleejo e bone gandanɗa hoorema ko mbaɗɗa ko donc neɗɗo fof yo andu wonde kala to wawi wonde yo yiilo wadde jaam e jaam meeɗa bonnude kala neɗɗo yiili wadde jaam yiili moƴƴere yiiɗi peewal yiili nunɗal dañatte heɓatte nunɗat te heɓatte kadi fewno nunɗuɓe kadi yo donc ɗum woni ko needi muɗum ndi ndi jangguinoya ɗum ɗon yo donc bandiraɓe e ko ɗum ɗo jinɗen ɗo yewtude e diine e gande kesse on calminama noon fof e kuuɓal en calmini dendagal e wonɓe tenteɓe fay goten goppani en calmini dental meɗen pellital e gardugol Amadou Baraba en calmini kadi dental meɗen aynaɓe leñol e gardugol Badama Dorel e waldiɓe muɗum e dendi Alhaji Moussa Dia e ceerno Abdoul Aziz Njim yo ceerno Abdoul Aziz Njim e Diallo Abou Sambojel jaalal leñol ba ceerno Djibi Samba Diallo onon fof calminama beltanama en calmini fedde ɓamtare seyyen e seyyenuji foof seyyen molo seyyen gawal wadde Boso e Gurjuma e Dar Salam e dendagal wonɓe jeeri mawde jeeri lombiri foof hay goten goppani yo noon bandiraɓe e ko ɗum ɗo wonno yewtere meɗen en calmini kadi dental meɗen dental Pindi Diam e gardugol Oumar Diarel Sow e secrétaire général e Maymouna Ka onon fof calminama beltanama en calmini e fedde meɗen fedde e Jama Alwali e Bour Acakalle en calmini dendagal wonɓe dente meɗen WhatsApp hay gotel goppani dental gotel en goppani dental diine l'islam ferlo wittu diine maɗa ɗiɗi wittu diine maɗa tati yo onon fof calminama on jarama on beltanama e ni woni kala mon limtani kadi yo andu ko on gadoriɗen onon fof calminama on jarama e jokken golle e tinnuɗen no moƴƴi ganden wonde e kala neɗɗo e ko ganduɗa fof sa deƴƴi a suuɗi wasta ko nafi kala ko kalɗa tawi ko nafoore ma womo nafirɗa ɗum ma wot puɗɗi ɗuñen hen wadde nden nafoore woto ko nafi ɗum kala kalɗa ko boni ma womo ɓeyɗa bonni ma womo lorɗa ñande hen kadi e haala maɗa donc ngal ɗo ɗemgal e so tawi aɗa haala hen tan ko nafata so wona ɗum tan kala ko kalduɗa ɗum ko wawi wonde foof ma won mo lori ma won mo nafi yo ma wo kadi mo jiiɓi yo donc firti ko bandiraɓe mbatten hakkillaji no moƴƴi e tinnuɗen e mbaɗen feere mbaɗen sensibilisé leñol meɗen enen fof kala goto men to woni
ina jogii devoir waɗde sensibiliser leñol ngol e yiɗande hoore mum añande bandum en gañani hay goto e kono noon kadi ko jeyɗa ko hade maɗa yaada aɗa fecci ko goɗɗo jeeyi ko d' abord e ƴeew ko maɗa ko taw yo on calminama bandiraɓe onon fof on jarama e bisimilla moɗon diine gande kese